Yes, salam, guys. This is your boy Baba Gale, votre chroniqueur Halpura préféré. Guys, today I'm here to do Achimi Deja. Hande, garden koy histoire mawɗo. So wima histoire non, donc ko hunde sonore goto mo naneten hakkunde rap rim e rap galsen. Sa nani rap rim ko rap Mauritanie. Sa nani rap galsen ko rap Senegal. Yeah, I'm not a fake. When I'm fake, when I'm shaitan wala nafi goto, mais ko njimi e ko yimɓe haali ganda mi heɗima ɗum e noppiyam ko ɗum garmi hande donc pour waɗde ɗum développé ɗo e pass Rapulare Innovation. Guys, Olof Njaay wi ku wax waxul waaye ku nettalee wax ko nde hande ma affaire o jiiɓo par ce que ko kalami ɗo ko no kalirmi am not fake mais kalami ɗo ko hande ko ganda ko yimɓe haali miɗi yettino ɗum hande ko noon hande mine jolfe kam mine wolof kam hande kam mbaɗa ko koccu barmo wiyete manda wolof wiyata hande kam mine makko ko bettu beg kam hande mine makko kam hande ko goɗɗum wonata ha hande Wolof Njaay wi wax ju yegg dafa ko moom haala yettiga ko kangaɗo jeyɗum donc sen mbi hande histoire hakkunde rap rim e rap galsen donc hay sumi haalani hakkille mon automatiquement un petit pamde woni Bébé MC. Guys, haade garɗe Bébé MC d'abord ko il faut mi waɗa lancer message goto message mo ganduɗa ko nelal ko mbimi tan Wolof Njaay nene ko wax waxul mais ko nettale wax mais min o gandumi kam mi haalani komi nelaɗo like hanki jamma commando 24 noddi kam o wi kam Baba Galle kalde e rapport moɗon Bébé MC kalde Bébé MC moɗon wiɓe d'accord ala probléme mbeɗa andi noon e dow ɗum ɗon kadi on va lancer un autre message. Un citoyen mauritanien waɗi kam vocal kankadi omo haala yiyande makko e classe mo Bébé MC waɗi faade e Mauritanie. O wi kam Bébé MC mbimomi nam o wi kanko ko Aliou tan o ƴeewata mbimomi hol wonɗo Aliou o wi kam Aliou woni authentique ko ɓuri hen waɗde grave kala nde o haalde Aliou jabotakomo te effectivement hay émission goto nani. Pourquoi tu réponds pas? Non, mais Bébé MC, l'artiste Bébé MC, il te clash tout le temps. Pourquoi tu réponds pas? Pourquoi non? Mais pourquoi halta halama? Comme pour aujourd'hui au hali halama. Affaire goto jogimi ko mbiɗa haala sabi yimɓe foti woppude kala rappeur ñaaguiɗo featuring artiste so artiste o jaggi walla waɗani tan ya yettinoya ɗum woni hen nokkuji goɗɗi. Ay o émission ayi o wi o haalata o wi noon waaji o ha joni e haala makko o wi ko oɗo jabotomo Bamouny Rap kala nde o haaldi e authentique jabotomo ko Bamouny Rap donc c'est quoi l'histoire. Alors caggal ɗum o wi troisième position o wi classe o koko min e personnellement ko haali ko o wi o classani artiste aji Mauritanie tan mais o naati ha e gouvernement o min e miijo am mi anda ko classe o fii carrément kono mi anda kadi soko gonga kadi no haaliri ko noonu woodi ko naatuɗo e gouverneur o par ce que hunde ene waɗma choqué de telle sorte donc aɗa wawi hen addude hunde ganda jeyaka hen donc ko citoyen mauritanien haali ɗum e dow ɗum ɗon noon un citoyen sénégalais jaabima kankadi e message nani ko ɗum o haali caggal ɗum guys en garat e Bébé MC directement hay goto wattamo présenté ko artiste mo ganda omo anda o yaltini déjà un projet de high level dub mo ganda façon couleur ji fof nani hen
projet c'est un album de 21 titres album monon wiyete ko tindi tiidi alors guys mamen kaalo hen ɗum tawat bebbe MC ni jooɗi miɗi jooɗi min kaala hen e projet o kono hande o addi en ɗo hande ko e nder album o ene woodi son goto wiyeteɗo commanda j'espère que on son ɗon ko bombe atomique parce que koko juwi ko heewi ko ganda hande ene haale de gauche à droite c'est vrai non parce que rap way non ɓe haala yiyande mabɓe ɓe to haala yiyande mabɓe ɓe to haala yiyande mabɓe min hoore mi ala mi haala yiyande am an yeeɓo kadi a jogi hen yiyande ma mbaɗa e commentaire en ji o waɗi son o inniri ɗum commandant e nder son min personnellement mi anda ko jalousie mo ganduɗa ko hakkude makko e rap mauritanien contre rap sénégal no wajiɓe jogiri accès nder sénégal ɗo c'est pas ko jalousie oɗon walla soi-disant wodi ko dérangeata mo e rap rimo walla soi-disant ko haalata ko ene fuɗi e ɓernde makko gonga e makko en ganda mais mami joɗɗo e makko inchallah min kaala hen mais guys ko ɓuri hen waɗde grave ko waɗɗo invité deux artistes ɗi ganduɗa kadi ɓen kadi wattake présenté e rap galsen ha e rap rim o wiyeteɗo Safaray ko artiste mo ganduɗa en mbattamo présenté déjà o yaltini album anda ça fait 1 an déjà nani e nder YouTube partout dans les plateformes e yimɓe ne heeɗo ɗum wel album o inniri ɗum ko fongo e fongo o rutti o noddi o mo ganduɗa kadi ko Wizabi en majjani Wizabi ko artiste mo ganduɗa mbiɗa wawi wiide kala ko hande halpulaar ɓe walla rappulaar andimo cikkumi rap galsen o wolof o noon waɗimo reconnaître trop de ça parce que min jiyata ɗo donc particulièrement ko rap galsen ɓurannomi heɗade woni rap wolof o mais ko hen gandirmomi wajiɓe joganimo big respect carika donc o nani mais guys histoire o to ɓuuri yajje histoire o ɓurta yajje watta compliqué histoire o to ɓuuri waɗde compliqué min noddi Wizabi mbimo pour min mbadde émission à travers absence makko 3 ans mo ganduɗa o dillani waɗani nder silence makko pour o haala hen o faminimi o andinimi o wi kam kanko y a trop de animateurs uji guila e jolfuɓe ha tenti e halpureɓe ne demande mo émission mais il garde toujours le silence o yiiɗa yaltude par ce que wodi projet mo defata ha so projet o yalti ndeno haala alors e dow ɗum ɗon analyse am o jii mais pourquoi Bébé MC yaltini son waɗi son makko noddi Safaray noddi omo anɗa ko Wizabi waɗi ɓe invité ɓe ngari te kanko o jaɓani yaltude e silence makko ko addanimo kanko donc wadde accepté invitation kanko Safaray première question kamɓe en même temps mi yiɗi andude kamɓe est ce que wona kamɓe kadi aɓe jiɗno waɗde ɗum personnellement son pour waɗde classe rap rim mais ɓe ngalano opportunité walla to so ɓe mbaɗino wodi no wayi ɓe ngala ɓe suusano waɗde ha hande ɓe keɓi opportunité mo ganduɗa ko Bébé MC waɗi ɓe invité donc e yiyandam ko fierté ɓe ngara koɓe moftuno ko ganduɗa ɓe soɓe yaltini ma addu rimor walla ma wodno waɗiri ɓe mais boyo noddiɓe ɓe doga ɓe ngara ɓe kollira goto la ɓe jaaha hajuji mabɓe par ce que nder silence mo Wizabi watno ni wawno continue o wasa arde o wiya non ha projet mo para mais o jaaɓi automatiquement on jii guys e ngarat so en keɗoto musique o sen pari heɗade musique o kadi continuen waɗde argument son keɗoɗemo ensemble albugaji ma so waɗi kollo
album ji maɓɓe so waɗi it ko love mi haalata jaltinar ko kecce mbiyete e mbaɗen compétition koye kekke ƴewa jiriji maɓɓe ɗo ni cikarine ban kocco min komi kurama ɓelama foɗera dar ko pari mo tournano vidéo mum yoɗera Dakar ko pari maɓɓe mo tournani ɗo vidéo yoɗata mi haalani ha joni I'm not a fake no kalimi I'm not a fake guys keɗoɗen ko kamɓe haali ay korom ñamli taate ko ñoban ñamade hewɓe sayi teyan jara ko kosam juure dande tunnene o mbawira moye calele ɗi comme mbiyam bani adama mo heɓani heɓi calele kam ɓuuri kam sikse kalis grawi kono sodara ɗo taski kiliyane dappiri kam e lawol wande karawal holle nangirta liɗɗi gandal balwal ko wawi henduride nde kamɓunoɓe konon jaltani cuuɗi mama so tawi a nayi wano ni a wirade wecce mbuɗu ɓe noore fere on lotta koye siwu gonga basaki rapport ɗum majiɗa koye diwu a basage rappeur carrière ma basi koye diwo hol wonɗo diwo wona min haali kanko nani saberme mana tajamna ko min yalumi kay ko halayne ma so tawi hawli ma ideya tin kolla manko hakkille ko heddi koko golle gorko fere wona wombade hakkude safal ɓeɗo toɓɓa kelle aɗa wawno hadde tan e dinga kon continue ha joni heɗade an on continue tan ko nannuma e dingiral ɓowɗi ko nannuma e dingiral ɓowɗi nannu Vai so yetti foku dingiral bawdi dingiral bawdi vai so yetti foku dingiral bawdi woro be jida noro like guys on continue ha joni a keɗoɗen e dingiral ɓowɗi mi diwiti so walla kinga noddiram mi so hip hop puncu jam de tapoti ɗo kam guys ɗo kam j'espère que mi diwi 10 walla king oh noddiram Mr Hip Hop you know Babu wino komi pisi toni ko on o pidi be zero inam ko sukara o burtini wattito koko ka zero boy min trappe ne webiri ni hono 1+1 on webiri ni komi numéro 1 ene leri be kay de pointure numéro 1 kon do défensif ko gardien de but carrière ma est soin intense guys holmo haaldata ɗon min ha joni mi haalta am not a fake won am naafiki mais ko rabon namdi ko mamin mbaɗ min kaalat min mbawi ko haalde min kaalat ɓe min jara men kaɓoye on va parler keɗo de garten mi wana ele biori wandu woderori kori flow goto technique goto oh my god chilling pempeje fongo ɓuuri illitinde jiidi feɗamo fitirin buɓate kala playlist mbilintono ɓurɓe mi wawde rappude hay sino tiidi accroché hay gotta fakka feɗo caka natti on dappani on kuwatte hay so koyɗe mon kelio so cahan gasi on dappani on kuwat mais pourquoi pas a rappani a huwat o waɗa adressé juste e neɗɗo goɗɗo mais je pense que ko globalité rap murteɗo haalta on dappani on kuwat natane ko wona haaju mon min suuti on windini hissaji mon duuɓi tati ɗum mayi potana andu min jagge on komin pullo komin bedda komin waga ɓumaɗen mbaɗa komi cagga saftu sofe rap gal sen fat rap guila nden ɓe pawɗen jiite nde allah nde andi mboɗon nika ɓen guys sen ƴeewi analyse mo joguiɗen e son affaire woɗɗo graw noon sa ƴeewi son ko 1 minute 58 secondes o ala refrain ni intro ni outro ko direct kadi pourquoi an Bébé MC ƴettuɗa 16 mesures pecciɗa ɗum hakkude kala fof 8 pourquoi mesure mo keɓɗa o an personnellement a rokkani ɓe on mesure onon fof poton de même terme qu'est-ce qui se passe dedans onon yeɓoɓe holko explication mo mbawɗon min dokkude guys wona affaire de hypocrite wona affaire d'autre ɗum ko hip hop namdi ɗum das hip hop so yewti cadre hip hop c'est la paix freedom peace and love kon
fan suji e citoyen ji woto ɓe jaggir ɗum ɗo de mauvais ko rap namdi ɗum ko rap way nono ko wellude ɗum e kadi ko jirguiɗe affaire o donc wula parce que déjà woɓɓe nani nam para woɓɓe joni yaltina tu vois ma affaire o kadi wattu hit goto kadi mais guys en duttoɗa en arrière seeɗa classe wonnoɗo back to back mo ganduɗa ene wonno toon to États-Unis hakkude Gelzo commando 24 kañume bon comment on appelle Las Feno voilà Las Feno exactement pourquoi pas on back to back oɗon pourquoi pas entre Sénégal et le Mauritanie pourquoi pas wala am nafiki am non de fega mais ko namda pourquoi pas entre rap Sénégal et rap Mauritanie après so yowdi ko goddum kadi quoi ko enen jeey daz rap pulaar men ko rap pulaar yaltata do yaltata e cadre rap o ko rap tan wonata mais guys kala gañiɗo après si tawi ko Mauritanie gagni non min mi rokkata jisam quoi si tawi ko Mauritanie gagni en jaɓi to ala jingre Mauritanie gagni back to back uji ɗi mais joni si tawi ko Mauritanie gagni Mauritanie ji ɗi ɓuura jogade axe e Sénégal ɗo par ce que mbiɗa andi ko ɗum woni probléme classe o ɓuura jogade axe e nder Sénégal ɗo minen min kaaɗa Sénégal en ɓeyde ko minen perti mais si tawi ko minen gagni kadi kaɗon toon ɗo natta wonde pari moɗon kaɗon toon son kaari toon après min daña accès yaade toon kono guys kono kalami ni ko votre chroniqueur Haalpulaar goto gars mbaɗen abonné mbaɗen partagé yajinen alhaali o ha yaaja this is the rap man you know ko rap pulaar ko enen jeeyi gars peace and love ma en garoy émission ji ɗi ganduɗa spécial min e artiste o joɗoto min jewta e carrière uji ɗi walla e projet ji ɗi kadi so ɗum yewti kala yiɗɗo kam heɓde pour yajinde walla quoi que ça soit aɗa wawi kam noddude 78 numéro Sénégal indicatif Sénégal 221 78 394 24 96 eɗen mbawi yajinde ha yaaja kadi projet goto nan ara inchallah très bientôt wiyete ko compilation of Fulani sa nani Fulani tan donc c'est du pulaar quoi ha joni whatever donc compilation sayfoji inchallah kadi amene recherche kadi no kalirmi tan no rap pulaar o woniri ɗo chaine o ko jeune artiste aji ɗi ganduɗa joguiɓe talent mabɓe cuuɗiɓe coin ji muɗum ene liggo ɓen min jiiɗi yaltinde waɗa promouvoir par ce que médiatiser les choses c'est plus important que joɗade coin muɗum gars that's where respect gars